bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoynade asman jarani pusodirde ceerno jalaluddini ganda joɗɗo gandal jaaɗo e jokli afrique ɓe mbi ko gonga hande eɓe tawe e lamorgo leydi sénégal jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma cokkodir e ceerno jalaluddini ko kanko yaawi hen jiɗɗa ko udditare ha ande a udditima jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko ɓayre jokkodir e ceerno jalaluddini cohluɗa ko kayitaji yaltude leydi walla natude e nder leydi jokkodir e ceerno jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha joom suudu ma ne yawma jokkodir e ceerno jalaluddini woni ko west foire tongode makko ko 77 256 83 94 bandiraɓe jawnoɗe jeeheɗo ceerno jalaluddini kanko woni ceerno joni ceerno kumtowo haajuji ko ceerno jalaluddini min de kala periɗomi toon yoyam hayyo e bandam mboɗomi toon ceerno jalaluddini kay rokkata mon seeri mon hoddiro Allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Jitagore hodira makko daɗotako ade kokumpano jangumo départ eyi mboɗo mi ara min hono mboɗo départ joni maɗa inchallah ko jarata ɗo joni maɗa eyyi mami nodditi feeri men eyyi bonjour chéri ça va no mbaɗɗa Ayib aɗa selli hande mboɗo tampi le temps embouteillage la mbaɗɗa e tampere ça va alhamdulillah mbaɗa kono jalto ni eyyi bonnomi koye lawol mboɗo yalta kay mbaɗa ko jaam wona jaam kay qu'est ce qu'il y a hande anduma nune mini qu'est ce qu'il y a ko woni probléme andata probléme kay tawde haajuma ala e galle an ko bureau bedda hayso hunde kewe galle ma tinata e joni tan ko jiɗmi famde won gueɗe ɗe ganduɗa ñande fof ɗo haala ɗum oɗo artira haqqille ma ɓe joguiri ko nawɗi ɓiyam yo sukuñaɓe jagguimo yo sernaɓe ga ittu ɗum e esprit ma chéri mi wawa ɗum ittude e esprit am mi wawa aɗa andi an woni caɗele ma a yii tubankagal jiɗɗa ha cikkuɗa mataw eɗen guurɗen ko caggal leydi en guurani Europe en guurani états unis ko ɗo e afrique guurɗen te réalité ji gonɗi ɗo e afrique o iwata o ko wondi ko gueɗe ɓaleɓe wona gueɗe tubakoɓe so a yi mboɗo wima sukuñaɓe mbiyaɓe ñaman ko gonga ene woodi jinmi ko kaɗɗa kam min komi joom galle ma ko afrique gonmi mais ken julɓe wonko diine ma yamirma e kam ko yamiranima hande min mi ƴetti kalisam mi yoɓi médecin mbimi yo waɗanmo traitement gasani taw mais so yani men nawmo to médecin o ƴeewamo oppanam haala médecin faut pas compliquer les choses quand même mi oppanam haala médecin ɗum wona mbimami ɗum wona rafi médecin uji o crise aji waɗa wona rafi médecin uji guila nawmomi ceerno Aliou Ka haalni kam wi ɗum ko ɓaleɓe jagguimo ɓaleɓe jagguɓe mo mbaɗa andi ko signe ɓe mbiye tan min noon a majjani hoɗo dewduɗen ha dañɗen ko dañɗen ko dañɗen ko heewani ɓiɗɗo weeɓiranimi so tawi noon ɓe cinguilimɓe mbi koɓe nawoɓema ala ko min kay mabɓe ndewa kay e dow gaskam nde puɗɗe heɓdema mi anda noon an mo ganduɗa haaju ma ala e galle muɗum non oto wi haajuma ala e galle ma
min probléme am fof ko liggeyam gallam ala nokku goɗɗo to jaami somi ummima ɗo ko bureau paami somi ummima bureau ko ɗo ngaranmi am majjani kadi ɗeɗo balɗe mboɗo jogui partenaire uji ganduɗa réunion sur réunion quand même partenaire sur partenaire réunion sur réunion an cikkuɗa ko ɗum woni gurdam beele an cikkuɗa maro ko ɗum tan woni gurdam tan ko galle joɗɗo woni gurdam tan wurteji joɗɗi e cakkaji joɗɗi otoji joɗɗi c'est vrai ko hande hay goto hay dara waɗani ñeegui jam kala ko ponmi hebde e banggue matériel mboɗo heeɓa kono wonko manquirimi no heewi ko heewi manquirimi ko goto kam jooɗo sara te an aɗa andi so tawi a haaldi Allah aɗa andi wona golle gonɗa a wawa finde guila subaka ha hiira ha jamma mbiya kala mbiɗa ni fof mbiya partenaire mbiya golle a wonani golle on jippoto ɗum dardarta mi fof no ganda ko woni wuuro ngo ok chéri hande min mi famanima mi haalanma hunde an hande sa anda kam mi anda hol gandowomi min ko yidde wotere joguinomi mi tottimo ɗum ala goɗɗo keɓowo ala mo jinmi so wona an soɓoɗo tampa jamma e ñalawma ko an e ɓesgu ma so woni liggey o yaari nit mais hokkam seeɗa hay soko mi ƴetta congé au moins 1 mois jehen ƴetten tamen mbaɗa gurnam ma ha weela min mi salaki ɗum mais quand même le moment de travail c'est le travail quand même ibo hakkude men wona balɗe 15 wona balɗe 10 wona balɗe 5 est ce que aɗa faami min ma hande duuɓi ɗi gonɗuɗen ɗi so tawi mi andanima hay goto andata ko kalantumami kone laaɓi a faami ok c'est bon ko ramar ko noon so yettima ɗo yettiɗo moƴƴe mboɗo mi deƴƴi mboɗo darma kono ñande foof min gummi me jooɗimi ɗo wona ka haalte d' accord joni en pamodirtu joni garmi komi tampuɗo annene ko gonɗa ko yartude aɗa wawi yaade mi fofto sa arti après ema en kaltit hen ya aucun probléme min ko jiɗɗa fof ɗum tan jiɗmi mi yiɗa haydara ko musuma par ce que déjà état mo tawmami o sax welanimi quoi ya to jahanɗa ɗo min hooram so woni saɗama yaade jal ha gayna jal chéri ta aussi ko ni kay mi yiɗa aɗa yaaha yeeso ma ngo min hooram mi yiɗa ko musma aɗa andi homo an hoorema ala mo jinni sona an kono noon jinmi ko joɗɗa e galle ma he so mettiti mboɗo yinma mboɗo sohlima ɗo e galle he d'accord o nani ça c'est pour toi chéri nani jarama ok à tout à l'heure merci allez Diagne ya e dow jam gara e dow jam amin jarama Quelle fatigue. Bonjour ma fille. Bonjour papa. Ça va? Ça va bien. A selli? Merci d'abord. A ɗanima? Ɗanima kay. A selli kam? Merci comment? A bonnima waɗi ba ça va? Ça va. On ko ɗaniɗa hanke? Ɗanima. Ça c'est bien, oui. Boɗo mi dawa, mi ƴewanno tan no peñirɗa. Ok. Mais papa, Oui. ala ko ɗum temet ko jawta? Mbar ko jam? Ko jam wala jam. Parce que à propos de ma maladie jinni haalantan. Dere balen tampini kam to. Mi tampini kam tellement mi susa yaadi. Mi susa wondude sehilaɓe. Parce que mi waɗa yandidemi à tout moment. Donc ɗum jinani haaldude ma pour jawna kam solution. Bon. Mi nani kalɗa ko jinmi andindema hunde hande min ɓuuri wuuri mi mayani kadi so ɓoɗo doga ko sababude ɓesgam tant que ɓoɗomi ɗo hay probléme goto dañata te ɗum ɗo kadi jinmi ko ganda innama aade gurɗo fof ma wot ko allah noto tan andi ko sehlamaɓe nodonma tan rewa noon notadema c'est pas grave Non, non, affaire. ok jinmi ko gartira haqqille ma ka cukalel tokosel oto ƴettu stress ata nanno ɗum e hoore ma nde anani kala ko cukɗa guila subaka ha kekiɗe men waɗani sa woni innama aade noon allah ƴetti hoddiro fawi ɗum e dow ma a rewat hen allah par ce que julɗo ko noon foti wadde anani mi ƴettino médecin goto pour kam yo wat safara ma mais so yonani so allah jaaɓi so jari ni mi ƴetta mi waɗanma visa jaha en l'extérieur jafreɗa je vais le faire d'accord D'accord. mets-toi à l'aise ɗum ko haydara Ok, ça va bien. ma gas ha wayno meeɗa wadde Ça va bien. ok merci ma fille Ok. bonne journée Bonne journée.
bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama no gowɗen wadde kala ñande aljuma so arde hokkude no aadi ɗo e Pindi Média woni arde e chronique meɗen hande noon chronique mo cuɓaniɗen rendo ngo ko haalde e suko o e banggue ɓamtare woni ɓamtare sukaɓe poti wadde juuɗe mumen ha tengti e koɗorɗe mumen galleji mumen an suka gummiɗo galle maɗa wakki dialo walla bakkiɗa ko sac mbaɗɗa e ladde seeko fam jungo ma e koyngal ma ine e ɓamtare ngo wuuro woto hul woto fayi anani duuso yumma kono kadi anani duwaw bamma kono woto hul woto fayi ma moƴƴi ko ɗum woni ko woni ɗamaw ma janggo e nde ɓamtare nde gummaniɗa holko woni ɓamtare ma woto wujju ko noonne woto fen saabu eɗen gandi so wiyama ɓamtare ma miijo omo ganduɗa kan woni Nelson Mandela Kwame Nkrumah kono kadi e waaɓe noon tawi ko sukaɓe walla ni ko cukago puɗɗori e nder Afrique Afrique ko cukagu en kaali walla mbiyen haalama e to banggue cimti Afrique ko sukaɓe ɓuuri hen hewde wadde avenir ine tawe ɗo e Afrique on avenir ko an wambi ɗum e balabe ma an suka bakkiɗo oɗo sac walla wakki dialo fayi e ladde waɗi e ladde seeko woto hul woto fayi a wakkima dialo kono a wakkima duwaw woto hul woto fayi a wakkima sac kono kadi a yoɓima duwaw saabu ɓe mbi ko kosam indu yummiraɗo rufata kono kadi majjata ko noon kam ɓuuri ayi e talkuru ɗum noon woto hul woto fayi ɓamtare wuuro ɓamtare diwan ɓamtare leydi kala fawi koye dow balaɓe ma an suka woto hul woto fayi woto wujji woto fen kala ko dañƴa andu wonko fanma toon to localité ma manam toon to nokkuma woto hul woto fayi an suka mo ganduɗa ka jooɓiɗo duwaw an suka mo ganduɗa ka jooɓiɗo ɗum ko ganduɗa ɓuuri talkuru kono kadi ɓuuri aye tare woni kam woni kosam endu yumma aɗa jogui duwaw bamma hoddiɓe jejjitanima kono kadi an suka woto hul woto fayi woto yaw ɗen golle ɗe ganduɗa ko golle patam lamiji ɗe mbatta e kala ñande woto yaw siras woto yaw jeeygu coccorɗe woto yaw jeeygu guerte caaf ha e ko nandi hen ma alle tawe e ko mbatta ko woto hul woto fayi ko inde chronique nde cuɓaniɗen rendo ngo e oɗo subaka hannde aadi men e chronique ɗo e Pindi Média ko aljuma paɗo so allahu lamɗo jaaɓi yo allah hokken ñalde dow jam Deyan deyan arayno deyan arayno Toma santi Allah Toma mawɗum ni mbaɗɗa golle barakallah lowlu walla deuxième ko premier mo ne wadde premier eyyi ko premier mo ne wadde ay Toma ko woni Toma yettolan ko woni kanum nde welani quoi musi meilleur joueur du monde meilleur joueur du monde yettolan tan Toma ko waɗi so yi o fettara Sadio Mané Sadio Mané ho gagni Sadio Mané no gagni honto gagni ɗum Toma musde honto e ɓanndu ngo gagni howru ndu pour ñamru ndu Toma way ɓe addange mo gaddam waɗanemo karité no waɗa nebbantu rew dampanemo hay so dampama fewara Toma wota wolɗugan kadi fewata Toma fettata Toma Toma wa ɗum ɗo bale son gañi waɗi grawde koyngal fof boni la ilaha illallah muhammadu rasulullahi la ilaha illallah muhammadu rasulullahi jomam min komi fansu Sadio Mané ana fan on to fansu Sadio Mané en min komi fansu Sadio Mané Sadio Mané fetara ana andi Sadio Mané min mbiɗo andi Sadio Mané holto feta Sadio Mané kanko addane ɗo kuppu on
joma la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam toma abe adam mo ga wada mo karite ma wada ne mo ne banture dampe koy ngangal nebam so la ko ya mo ja to ma acci wolu ga nyande wo nyande da wala fitinaji nebam so da me koy ngal nebam ay nati hay go wata koy ngal nebam dan ci arrama dampa ma wada na en kuppude mondong ko kanko addata Sadio Mané kuppude mondong so da man dampara man an Sadio Mané an mi adda cernoɓe ɓe dampana mo ɓe waɗana mo lekkele doma la ilaha illallah muhammadou rasulullah sallallahu sallam o drapeau ko drapeau makko ni kanko Sadio Mané jogi drapeau kanko mi woni tari o drapeau kanko kuma ɗum ko kanko hokkimi o drapeau kala wonɗo fanci Sadio Mané ko kanko mi wonde muɗum kam mi woni yaade muɗum an ko fitinaji tun toma wolantami ko wondude wo ko yidduɗen ko fitinaji ala min komi fancitami kala wonɗo fanci Sadio Mané yoɓe addamɓe mo dampane moɗe nebban karité oɗe nebban touré an ko yiiɗa wo ko yiiɗa ko haala fitina la ilaha illallah fanci wonto fanci Sadio Mané honto fanci Sadio Mané joman honto fanci Sadio Mané addanemi Sadio Mané mi waɗanamo nebban kuuɗe mi waɗanamo nebban karité ko honto fanci Sadio Mané walle men kala mbimami addanemi Sadio Mané mi waɗanamo nebban la ilaha illallah Muhammadou Rasulullah kanko addani men kuppu on ko kanko addani men kuppu on addani men kuppude mondon honto Sadio Mané addanemi ko woni o ko waɗi nebban touré waɗe nebban kare waɗe e makko honto Sadio Mané woni honto fanci Sadio Mané oyayo joman oyayoy honto fanci Sadio Mané Kumis an mina nani made do balde tati nene wona hedara ko bandam du wonno ndu welani rek e balde ko wonduda nde nena fotano andade holko gondu sabu eɗen ndi gila rokke mawɗo yaya wona gilɗi yaya addi kam e galle mum mi dañani jam mi dañani jam mum waɗimi tan ko bamguel fuɗi tut hay mbabba saliba yaade firata heno firatami birik ɗo e birik somi yi so natti ko biggal ɗum fof e jam ɗum fof ne siguta kono ko ɓuuri bonde ko viol jamma matin midi soir mi maayi mi tampi mi lori mi lorni nene faamum mi tampide ko adi fof koɗo gadorɗa ɗo mbiɗa wonde ka yiɗa mi andinma noon suudu ko muñal suudu neɗɗo muñal ɗum ala hen fof ko weli min somi hokkima yaya ko suko daro yiyata mawɗo lelo yiya mbeɗa andi holmo dokkumami o très bien mbeɗa andi yaya kadi an dar hoore ma an yaya holko heddanma ya hay hunde heddananima daram min yaya holko heddanimi haydara yaya heddanani kam guiñel wonɓe boolɓe kamɓe fof haɓe jiiɗi dañde ko dañɗa ko joni an holko woni probléme ma so tawi noon a salima ko debbo jaɓata e galle ko a fiire piggal ngal ko an addi ɗum hoore ma joni min accam mami haalde yaya kono annana wonon debbo jaɓa reseede gonano debbo desaɗo no wayata ni mbayano e nder galle ma on saaha a fiyetake ya hay hunde heddananima ya hay hunde heddanani kam min ko goto koye nder worɓe dokkumami anani kam min noon mami haalde yaya nene ndar ɓiyo no way nene o ɓuurani hay neɗɗo nene ko ɗum woni conseil ma e makko nene jawɗi aduna tagi ariye ɓiya jeeya ndimago hoore ma nene jawdi koko gasata ko ndimago heddoto won gueɗe ganduɗa hoore ma nene ƴewtinde hoore ma hande ko minen ponno joɗade on place mi mbaɗa ɗum daroɗa ara waccu amen mi hande o place wona place ma mi faɗanomo hen nene nene dara o no way tampude sukko an ko way an way haalandimi holko mbaɗami malla holko gollami an a famɗanani ɗum ko adi taw holi an taw an holi an hol guila dowma ha lesma holi an tindinde neɗɗo kay ko baɗowo ko moƴƴi malla jiɗɗo wonde an a yiiɗa wonde aɗana rewe 100 mi anda ko 100 mi anda ko wulludu mo wawani ganduɗa ɓorninde hoore mum pantalon ene wawi ɓorninde mo wutte saaha min o ganduɗa daña ko waɗi ni aɗa rewo mo ala mo ittumo ala wattu mbiya min aɗa waaji ham min holko mbajorɗa kam an
aɗa jimi haalande mo ça soit la dernière fois mbeɗa haala aɗa nanne noon ko ma anani cukkonoɗa ham emut nene ɗum fof jaraɗe an mi andi a changera a waylota nene an ko jawdi rek gurdam belɗam tan welma wonde galle baɗɗo liksi ene ɓorno ko waɗi liksi an ko ɗam gurdam jiɗɗa gurdam aduna jawdi jaranma fof e gurdam ma min kam a yeeyi kam a gayni mi jaɓi kono ay miñamo koye won kam e pawmo ko guurami ko mi ñaaga he Allah wuuro ɗum kanko yeeyata he mbeɗa fondi hen fof e aduna an noon aduna nena yeeso tene ngal dewgal mi yaltat hen ene weeli mi yalta hen ene metti mi wurdata yaya hetto noon mi haalanma ay min ononduɗo so tawi ganduɗa kon renduɓe oɗon mbaɗami pas on pamdini ɗum onon ɗiɗo ɓeeɗo aɗan ko jimmi haalandema ndu e ndu laakara nduɗo e ndu laakara mi yiyani fof ko yaltintuma hen ko min yumma dari suɓanima ganduɗa dewgal moƴƴal ngal ganduɗa kaltetegal e aduna fof kala ko jiɗɗa e aduna aɗa heeɓa guila subaka ha nangue mure kala ko jiɗɗa e ngal dewgal aɗa heeɓa holko debbo yiloto e dewgal so wona gorko deso bawɗo ganduɗa naftudema ko ɗum tan ganduɗa debbo yiloto ndu e ndu laakara a yaltata e mayru hande a yaltata e mayru janggo ko ɗon mbawmi haalande point surtout jeeɗo alwetemi leydi goɗɗe leydi boy boy fof ko fotta ɗum pulaar wi noon ene laaɓi aɗani ko jiɗmi wiidema Binta ɓiyo ya jagganam ɗum mi wima ɓiye wona e gurdam wona e mayde hay somi mayino an sali foftinimɓe aɗon ko woni merde an sa dañi ɓiyam ne yiɗa ɓiya a yettata Allah e nelaɗo muɗum ɓiyam dardoma an pucci mbattague e dendal babba joom babba sali o rewe ɓiye ko kanko waɗi kono tampinimo noon ko gilli tampinimo bindita lay ko gullata lu ko min mi wullani ko ɗum ganduɗa an ganduɗa ko wullede noon eyyi kono ma war jinmi noon ko ndessa ko jinmi haalde ko mami haal ɗum de mbimi ko an keɗimi jinno wiide komi yiita debbo baɗon ma e bone e musibe gonɗo e ma o aɗa jibinani mi ɓiɗɗo min bon addu ɗum e nder gallam somi addimo e nder gallam mo fiyam te mi addata ɓiɗɗo pewol aɗa ko jinmi haalandema ko juurte haal ka ko raɓɓitte haal ka ko min jibini ɓiyam nde tampan momi nde hay goto tawa nde min nde jiccutomi mboɗo jibini ɓiyam o nde e tamperem e fof hay goto tawa jinmi wiide komi jibinirani ɓiyam o ɓiye sali ko haaju ma moftu ɓiye tam ɓiye nangumo o noddi ko ɓiyam o wi omo yiɗi ɗum ɓiyam jooɗi koye koyɗe yummum anani ho tawimo ɗon wona gonga o sohlanimo nangu ɓiye debbo moƴƴo joɗoto galle muɗum ɗan ko jinmi haalandema ko gullata luuka aɗa jogui probléme mo lijjiɗa sino ɓiyo ko moƴƴo watta bonni ma waɗo ha aduna fof ne seedi min hol probléme mo lijjitanmi an aɗa famdi haalde probléme ene rewi fijjirde nde ko wadde ha woni rewde aduna Allah fof ne fi hen jiɗi muɗum on hande naata nder gallam nanani mbimi a nani o kalama mbimi ya lijjotoy ɗum ɓiye ko rewde ceerno Jalaluddini kay rokkanno mon séri mon hoddiro